assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mone moon foof salminama inde manama yettode sikkela en garti e oɗo alkamisa 16 lewru mai 2024 gam filde roɓino men jayndeji e kala subaka joni joni koye jayde leydi sénégal ɓuri hewde e jayɗe men e oɗo subaka hande alkamisa ene wayno ene tawe hen ko fate banggue nomination woni ko suɓade directeur uji kono kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko gollidoɓe eɓen eɗen jagorɗe hani eko yewite banggue hono guura leydi sénégal kam e dawrugol foof ene tawe jayɗe e oɗo subaka puɗɗortoɗen ko jayde le quotidien nden e oɗo subaka hande wi ko direction des sociétés nationales e ɓen secrétaire des ministères Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi tan de ko suɓima hono no yiɗiri ni en tout cas noon janenkoɓe bindiri e gardini bindol ɓen subaɓe ene hen Aïda Mbodj Habib Sy Dame Mbodj Toussaint Manga kono kadi capitaine Seydina Oumar Touré Mariame Soda Ndiaye ɓeɗo kala ne wayno keewi poste uji kono kadi won woɓɓe ganduɗa ɓe ko lulunoɓe kañumen ne giwi ko wayno Yakham Mbaye Mbolo Soleil Yoro Moussa Diallo agence judiciaire de l'état Boubacar Sadiq Bey mbo ANSD e Kabili Touré ɓeɗo kala ne wayno e oɗo saaha hande e gummima e nokkuji mumen no janenkoɓe mbiri ɗin konguɗi kala ne jaaji e hello mabɓe tati enen nde jani witende le témoin quotidien les échos ne wayno kañum ne ari ko yewti e on ɗon ko yewti ha joni mbiyen e ngol on nomination ngaji ɗi nomination ngaji hanki to batu jagorɓe mbi ko capanɗe joyyi nomination hanki woni ko waɗa tawi nogasi goɓe ko secrétaire uji généraux capantati e goho ko directeur uji généraux ɓe mbi tan de ko ɓen allié ji manam ɓen wallodirnoɓe e coalition Diomaye président e sukaɓe kañumen tigui dokka poste uji hanki e batu jagorɗo o Aïda Mbodj e Habib Sy Dame Mbodj capitaine Seydina Oumar Touré Mariame Soda Ndiaye ɓeɗo kala keeɓiɗo golli e oɗo saaha ko hawi janenkoɓe mbi ina wayno ko oɗo directeur mo ganduɗa o ko ONFP Souleymane Soumaré baranoɗo viré guila ñande sappo e goho lewru janvier hitande ujunnaje ɗe nogas tati 2023 tawini lomtinoma e on ɗon tuma ko Mounirou Sy on ɗon ne wayno walla ni on ɗon directeur mo ganduɗa ko kañum tigui wonno Souleymane Soumaré koko iwno e ngal ɗon gollorgal firti ko nden gollorde alano DG lomtima noon e ñalawma hanki o ko Mounirou Sy kono ɗum ɓe garti e limore pecce pecce rewɓe ganduɗa ɓe ko palsuji mumen tawateɗe ɗi e nder gouvernement leydi meɗen Sénégal Sud Quotidien kam ne ari wi ko nomination ngaji e nder ministére uji kono kadi e direction ngaji goɗɗi to banggue laamu ngu ɓe mbi ko ha jonde pittirgal Bassirou Diomaye Faye ina jokki no jiiɗon ni e gardinde bindol kono kadi e ngal natal on hoore leydi Sénégal ɗo jogui ɗin pittirɗi e junggo ina jokki fittude warande ko heddino ko e laamu Macky Sall yewtugo ngu jayde Walf Quotidien kañum ne ari woƴaki ko fate banggue hono guura ka e oɗo saaha ɓe mbi tan de ko yidde yo uste nde inan ɗo jokki ha joni e ngu laamu keesu laamu ngu noon ne wayno joopi ko gustugol maaro wiyete ko riz brisé no parfumé ko wona parfumé ko kono kadi e coggu mburu sukara biteɗo hono cristallisé o wondude e nebam non woni koɓe joopi oɗo saaha lasana gagne sako noon suuti hen konngudi holiti wonde ɗum wawa amnade e saaha dabɓo manam ngol ɗon gustugol wawa tigui amnade hay saago heblane e wiide makko ɗum ko tawete hen ne wayno ko fade banggue calal balli Sénégal yimɓeɓe ɓe mbi tan de ko ngakkere oxygéne woni ko teska e nder hôpitaux ji leydi meɗen Sénégal ɗin sifaji kala ne tawe hello nayyi eɗen nden jani witende Walf Quotidien jayde le point actu e oɗo subaka ari ko yewti ha joni e cogguli guura ka ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gustugol kalnogol ngol jopa hen ko maaro wiyete ko riz brisé ko wona parfumé mburu sukara kono kadi e nebam ɗum woni ko jopa e oɗo saaha Bassirou Diomaye Faye noon ne wayno yamirino premier ministre Ousmane Sonko yo ustu ɗum ñande sappo e joyi lewru ndu manam hanki kono ɗum laataki taw Ousmane Sonko noon hunima wonde ni ma ɗum uste kono ma ɓe jewtit taw eɓe ganduɗa kañumen goni jopaɓe e fannuji ɗi woni ɓesguleɗi ɗi janenkoɓe garti e tarih siftinde hollide wonde hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi l'an 2012 nde o ari e pouvoir kanko Macky Sall ne wayno tan o ustino prix ji ɗi kono de ko e lewru mars ha lewru mars 2013 manam hitande caggal muɗum ɓenɗon commerçant ji jaɓani tigui heddade nden yamiri nde ganduɗa nde ko laamu keesu e on ɗon tuma woni 2012 jayde besbi le jour ene wayno kañum
ari koye fannu goɗɗo ɓe mbitandi ko ɗo suka mbo inde muɗum arti e ko fati banggue alhaali sappo e jeetati kilogramme cocaine ko ɓi Idrissa Seck on ɗon suka jaggama wiyete ko Abdoulaye Seck suka mo ganduɗa o gurdam muɗum ina heewi belade en tout cas no janenkoɓe mbiri e oɗo saaha konngol ɗini jaaji e hello tati goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko jillu ngu waɗi toon to Moustapha Niass e Aminata Mbengue Ndiaye Amadou Ba ɓe mbi koɗo saaha hande tan nana yiilo ƴamdi ɓen ardiɓe AFP e PS APR noon habri wondema jokku ko fati banggue tourné ji muɗum ngam etade ɓedde ngun on défaite mum mbo heeɓi e ɗin sumguji nogas ne lewru mars yewtude ndu li quotidien yañime ngol ɗon dawrugol tourné mabɓe toon to Tambacounda e Kaffrine dynamique de l'APR ɓe mbitande oɗo saaha hande yaltini feere wonde caggal Tamba e Kaffrine sen ma jokku ko yewti ko on ɗon tourné ngam wadde remobiliser les troupes manam ha joni o wadde moɓodiral kesal ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni yimɓe mabɓe kono ɗum koɓe garti e wiide wonde ko puɗɗi ko yiide laamu kesu ngu ɗum ɗon ina wayno ina darni hakkillaji mabɓe no fewi kamɓe APR naɓe ɓe erima noon militaji mabɓe ɗi yo cuɓo ko wiyete ko ambition walla mbiyen ni yo cuɓo ko wiyete ko ha joni yidde heptude hakkillaji ɓesguli ɗi mbasa suɓade ko yiti ko yiɗande koye mumen kala ko wiyete ko hono ambition personnel jayde l'info arti e ko yewiti yidde ɓe ƴamtude pouvoir APR ɓe mbi ko nana ha joni moɓodira ko yewti koye base uji muɗum woni ɗon toon to ɓe ɓuuri to hewde doole APR noon ɓe mbi nana waɗa ko yewti ko ha joni yurnitade ɓedde on défaite nogasne lewru mars manam ɓe mbaɗi tourné yettude yimɓeɓe ɓe ganduɗa ko hemnoɓe wotandeɓe ɓe puɗɗori noon ko toon to Tamba e toon to Kaffrine maɓe jokku noon ɗen ɗon golle e wiide nden jandi witede hono info quotidien Le Soleil guindiri nde ne wayno wi ko fuɗɗade golle on bus transit rapide walla bus rapide transit en tout cas BRT foti wonde e jumri bindol ɓen Le Soleil oɗo subaka hannde ɓe mbitande ko ɓen ɗanniyankoɓe oɗo saaha hannde ne jogui weltare monde on ɗon projet Patam Lamijo jagoɗo tambiɗo gueɗe yaha gara leydi Sénégal kanko on ɗon hono biteɗo El Malick Ndiaye o yerima ɓesguli leydi Sénégal nde mbaɗata oɗon projet ko projet ji mumen mbasa bonnude kono kadi mbasa bonnidde BRT noon puɗɗugol muɗum golle ne wayno ɓe mbi ko ɗum caɗele mawɗe wonande won e transport Dakar ko wayno ko wiyete taxi boko on taxi mo ganduɗa ko dental ɓen ɗon hannde ene jogui kulhuli beele golle mumen jogorani sayde e ndiyam jagorɗo kadi arti wiide wonde ko fayi arde ma peeje e pellite kese ƴette ngam haɓade ɗin accident ji ɗi ganduɗa ɗi ko teskade e oɗo saaha e nder nden jande Le Soleil wasata wodde saabu ɓe gaari andinden wondene ko Le Soleil wayli direction kesso wayli directeur mbiyen biteɗo Yaha Mbaye kañum tigui itta hanki lomtima ko biteɗo Lamine Niang ɗin konngudi kadi ne tawe hello sappo e ɗiɗi e nder nden jayde witede Le Soleil révélation ko jayde wiyete noon nden jayde ari koye oɗo accident baɗɗo hanki ɓe mbi ko oɗo bus mo ganduɗa ko janɗo e dow autoroute heddima ɗon ko tolni e waktuji nayyi ko adi ene itte ɗon ɗum saabi noon janankoɓe mbi ko on ɗon intervention rapide hande o woni ko woni e miijede manam beele Sénégal ne jogui ko wiyete ko ha joni ɓen fotɓe wadde golle mumen jawɗe ha tengti e to banggue ittude auto mo ganduɗa o ko auto baɗɗo accident e dow booli ko wayno autoroute ɗin konngudi kala ne jaaji e hello joyyi e nder nden jayde witede révélation quotidien jayde stade quotidien ko ɗon guddirten reɓen men jayndeji hono kala subaka ɓe gaari koye toon to Europe mirbitor Sénégal naɓe to banggue histoire woni tarih dunde Europe Sadio Mané ɓe mbi kañum woni yesso Mamadou Niang Papi Cissé rewi hen Bokandi e Demba Ba Ukraine ne tawe toon Samba Diallo mo ganduɗa ko ɓe mbiyata ko le nouveau Sadio Mané majjuɗo hande o sababude on ɗon guerre gonɗo toon toon to club makko manam gon wuuro ngo o jouata tawi club o hande o ene jogui caɗele mawɗe e goɗɗum ko tawete hen ko Ligue 1 course toon to Europe Marseille ɓe mbi tan de ko wasi ɗamaw muɗum caggal nde fiya hanki toon to on ɗon marque tawi fiɓe ko stade de Reims marque bioni on ɗon contre son camp ko Sanchel Mbemba mo ganduɗa ko ɓiɗɗo République démocratique du Congo mondial 2026 ɓen habdiɓe walla ni ɓe Sénégal fottata ene hen République démocratique du Congo ɓen ɗon piiɓi wadde kande base mumen to banggue préparation woni keblogol ko toon to leydi Maroc musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jaade leydi Sénégal dawri oɗo subaka alkamisa sappo e jeegom lewru mai 2024 ari amen e moɗon so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma
en jetti Djiby Dieng to banggue caméra et montage et assistance mo ganduɗa kan woni Ari Fall yo Allah hokki en ñallude e dow jaam.